Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gettama on belanama e ɗo inchallah martani en video keso ne aɗata heɓa application je Husnul Muslim application on je ɗon mari du'ayeje sosai be sosai nder ton. A foti a to Europe du'ayeji majum foti hunde foti bo aɗa dictire mara to aɗon janga du'ayeji fere e du'ayeji kam de wala geron ha nder daga en mbiyen Husnul Muslim hala timmi. To goɗɗo on je min ne waɗata heɓa application majum. To a yiɗi a heɓa application majum nda laabi ɗi hani a tokko. Premier a mara téléphone Android, deuxième a mara connexion ka téléphone mara, troisième majum a mara email address. To ɗum fu majum ɗo téléphone Android kam mi holla nda no a heɓirta ɗo, nda ma andi no a watta heɓa téléphone Android. Amma no a heɓirta email address, a créa compte email address mi hollete, e no a heɓirta application bo mi hollete, no a hutinirta be application man bo mi hollete inchallah nder video ɗo. Ngam majum a tokkan nder video ɗo egaa fuɗɗam har gare. Amma ta yejjita a abona ha channel am je Fasaha TV. ɓawo ta a aboni a tokkan heɓugo videoji fere fere dow ko larani téléphone Android be ordinateur be ko lutti irada nandum ɗo majum. Mana be ko nandata irada ɗo ko bo en mbi'a be fulfulde sali hande to en jalo pellel majum. Ta yejjita a aboni ɓiɗɗana video ɗo like, j'aime, partage ana woɓɓe fere bo ndara ɓe nafitoro be video majum inchallah. Ɓeɗo minen assalamu alaikum warahmatullah. Siwte jam ta yejjite ko mi wi on ɗo. Bandiraɓe mi hollan on dedei no waɗata télécharge application Husnul Muslim bana en wolwi ha fuɗɗam video. Amma en arti en wolwi to a marai Google Play Store wala no a téléchargera. E to a mari Google Play Store man bo to a marai email address wala no a waɗa a téléchargera kala application je a yiɗi fu ma. Sai to a yerɓan egal téléphone maɗa ngal zender. To a yerɓan ma bo to téléphone ji moɗon yadai ɗi kuwata. Application je a yerɓan kuwata to téléphone ji mon ferɗindiri. Ma'ana to version téléphone ji woni fere fere. Ngam en andi application ji jotta ɗi fu maji ɗiɗon mari version dole sai a waɗa mise à jour application kanjum waɗi hiddeko ɗum huwa. To non man wala ɗum huwata. To bano mi wi'an mi hollan en no waɗata en créa email address ha en télécharge application Husnul Muslim. Kaina sai Husnul Muslim kala deftere je a yiɗi télécharge pat ko bo kala application je a yiɗi a télécharge ngal Google Play Store ha joɗa ha téléphone ma hutinira fu wala no a waɗa téléchargera ɗo majum sai to a mari email address, sai to a mari téléphone Android, sai to a mari Google Play Store. A mari téléphone Android, Google Play Store dole a mara. A mari Play Store dole a maran email address. En yaha mi hollan en watta en créa email address ha en yetto Play Store ha en télécharge application je en yiɗi télécharge nda ɗon Play Store. Ta a nasti ɓe hollete sai a créa email address. Amma en nastata gallo en nasta ha email address direct en yaha mi holla en no watta en créa application en watta en créa email address. Masalan nda email address ha ɗo. To ta nasti nder email address maɗa banni shikenan en nasti amma en ɗo mari email address ji jur ha ɗo. To an a marai email address mi hollete no waddinte direct to a nasti application majum. Miɗo holla mo wala email address on. An mo mari email address ka andi no watta créa compte. To I'm sorry. An mo wala email address ka nasti nder application ɗo ko bo gal Play Store maɗa. To gal Play Store a nasti a wala email address direct waddete ha ɗo sai itta emprunte téléphone maɗa. To gal email address bo direct to a nasti waddete ha ɗon sai itta emprunte téléphone maɗa ko bo shema. To a itti waɗan recherche seɗɗa ba yiɗi ɗum ɗo waɗa recherche ngel ɗo yirlo. Ta a wi'a ngel ɗo yirlo ɗum neɓa ɗum hokkata dole ɗum neɓan sakkoma to réseau maɗa ɗon dérange mana to réseau maɗa woɗai. To ta a nasti banni waddante haɗɗo. A wala haje mem goɗɗo a wala haje mem goɗɗo a wala haje mem ko watti sara mema haɗɗo nga ha créa email address kesum. E ta ɗon mali email address a yiɗi a wartira bo sai wara nasta a winda email address maɗa ha en créa kesum sai wara nasta create account. Sai wara to je ma wara nasta ɗo to je goɗɗo wara nasta ɗo nde je an mi yiɗi mi créa sai nasta haɗɗo. To a nasti haɗo sai wiyete a waɗa premium inde maɗa ma'ana first name. Sai waɗa masala maɗa bana wi'igo Zakiruna ko Fasaha. To dedei no mi fottani am pat a winda an bo dedei no fottani ma Fasaha. Sai ha les haɗɗo maɗa waɗa TV tan banni Fasaha TV. Sai hosa waɗa next. Ma'ana sivan to a waɗi sivan ɓe ƴamete haɗa wara suba duɓiji a yiɗi wona ha ton. Masalan January ma'ana janvier haɗo de mana premier le premier janvier 2005 ba wi'igo ko bo 2000 dedei duɓi maɗa ni woni. Ɓe ƴamete haɗo ta gorko wara suba je ɗo.
to a debbo pat suɓa je dow ɗon. To min mi gorko wala no mi suɓira dow je debbo, sai mi hosa mi waɗa sivan. To a waɗi sivan waddante haa ɗo ba yiɗi haɓɓi warugo ɗon, en ɗon munyi saboda yeeso meɗen ma nga ɗon dérange. Ok, to waddi ma haɗo nda ɓe hokki en FTV 114 nda ɗum nden kam en 4384 nda ɗum ɗo. To haɗo bo nda en TV fasaha 599 mana je fasaha TV ɗo ɗon mo hosi inde majum. To sai a hosa suɓa caka ɗiɗɗo je amma haɗo to je fottante, to wala je fottima bo sai hosa clear fere haɗo daidai ne fottante. To min kam mi hosi je TV fasaha 599 ɗo. To sai mi hosa mi wara waɗa sivan mana next. Ta waɗi next haɗo ɓe hokkete crea mot de passe daidai no fottante. Mot de passe man bo wona banni, wona ni ko bo ni ko ni an kam daidai ni an kam ni mai ni. To ta waɗi banni sai waɗa 1 2 3 4 5 daidai no fottani ma. To sai a hosa a lora wara winda inde mi wanno fasaha. Ngam email address ɗo ɗum mari mahimmanci sosai. En waɗi fasaha. To sai a hosa waɗa sivan. Ta waɗi sivan shikenan. Ɗum misal on ne a waɗirta mot de passe majum. To amma min kam nana banni on mi yiɗan waɗa mot de passe am, sai mi hosa mi waɗa mot de passe am je fottani. To mi waɗi mot de passe am je fottani am sai mi hosa mi wara mi iya sivan. To mi iyi sivan shikenan email address meɗen crei, sai a hosa waɗa sivan. To a waɗi sivan a wara waɗa I agree ɗo shikenan mot de passe email address meɗen crei. To sai en dilla en telecharge application je en telecharge. Goɗɗo on ƴami en Husnul Muslim on ne o waɗata telecharge Husnul Muslim ne on bo o waɗata o janga Husnul Muslim ha telephone mako. To en timmini creugo sai a wara a nasta Play Store ma tan banni. To a wari a nasti Play Store ma shikenan a hosa a wara a nasta pellel recherche banni. A nasti pellel recherche sai a hosa a winda Husnul Muslim. Husnul Muslim nda ɗum ɗo waddani ha dow haɗo. To a yiɗi a windan be Arabic to a yiɗi a windan be France pat mi windi. To nda application ngel man haɗo nda ngel ɗo sai a hosa a telecharge ngel. To nde min miɗon mari ngel sai mi waɗa mise à jour. To shikenan to mise à jour timmi sai a hosa a waɗa ouvrir a nasta nder telephone maɗa a jippa application ji ma ha les a tawan nda ngel ɗo ɗon Husnul Muslim. Kala ko yiɗi telecharge go fu a telecharge hedi Play Store a winda inde hunde tan a hosa a telecharge. To na non bo application ɗon ta yiɗi application ji jura ha telephone ma woodi application yel fere mi waɗi video ma ha ɓawo fotai a larta video majum. To a mari haje mi waɗi application majum ngel ɗon mari defte ɗuɗɗe nder application ngel gotel amma ngel ɗon mari bo defte jur. Application man on miɗo tefa ɗo mi wandaki ma inde magel. To nda ngel ɗo Simplix nda application man ɗo. Simplix o to a nasti a tawan defte jur nder magel. Na sema defte ko a andi kala application je a marata haje hutinirgo daga Telegram, WhatsApp, ko a andi Instagram, Telegram wala ni an ka application je wala nder ɗon. Nda Play Store ko ma ɗon, email address ɗon, Drive ɗon, form ɗon, wala ko wala ha ɗo. To amma defte en giɗen ndara ha ɗo ni ɗo. To nda daidai defte gonɗe ha ɗo majum. Nda Husnul Muslim go ɗon ha ɗo. Nda hadiseji, nda Shamela, nda Wakfeya, nda Kibla fenda heftugo hedi fu no woni. To nda application ji kam nda ɗiɗo sosai. To ni watta telecharge application majum a wara a lora Play Store ko fahin a wara a winda Simplix. To a nasti a hosa a winda Simplix sai a hosa a waɗa recherche banni. To a waɗi recherche a jippa a tefa application yel majum. Ok ko na Simplix on. Simplix man ni banni mai. Simplix. Woti a tefa application man a tawan ngel inchallah.
telecharge ngel a yi'an bano ngel wari ha telephone men ɗo, sai tan a hosa a nasta a tawa defte maɗa. Nda koyɗum man ka wato Husnul Muslim tan a mari haaje kam bane mi holli no ta telecharge Husnul Muslim mai je premier video banni mai tan, sai a wara a nasta nder Husnul Muslim a hosa a janga daidai ko a yiɗi jangugo pat. A hosa a waɗa ni Husnul Muslim nda du'aji, nda fuɗɗam deftere man. nda du'aji fuɗɗam inna alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kasiran. Ma ba'd. ɗon fuɗɗam deftere majum. to nda tokkiti fa haza mutasarun atasartuhu min kitabin askar wa du'a wal ilaj بالرتة من الكتاب والسنة. اختصرت فيه اسم الأذكار ليكون خفيف الحمل في الأسفار. فقد اختصرت على متن الذكر واكتفيت في تهريجه بذكر مصدر أو مصدرين مما وجد فيه الأصل. ومن أراد معرفة الصحابي أو زيادة في تهريجه فعليه بالرجوع إلى الأصل. لا ɗon kadi sai a janga du'aje maɗa ɗon famugo daidai no deftere woni kadi inchallah. ta jite to video ɗo fottano abona ha chaine men je Fasaha TV, to on abona mi ɗana video ɗo j'aime mana like, to mi ɗani video man like, so on partage no fere man dara nafitoro be majum inchallah. on kofnama on gettama on gilanama hairuji ɗuɗɗi. assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suutejo.